Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañini weltare oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan ɓe ɗesiki goto foof ɓenni weekend belɗo deƴƴo ɗum noon goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof mboros holla en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ko ganduɗa woni yette édifice uji udditadi toon to diwan mo Guédiawaye ɗum noon ne tolne koppareje kewɗe nene jayde Le Soleil goɗɗum woni ko ganduɗa banggue politique nder leydi meɗen ha joni nene nder jayndeli ɗi ɗum noon ha tengti tan e gardiɗo leydi ndi hakkude muɗum e ɓe ganduɗa goni wonɓe e réseaux sociaux ji joni wonta sollahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe gudditiren jayde gendire Le Soleil on ji kay premier ministre woni candidat Benno Bokk Yakar kanko noon woni mo ganduɗa o udditi kay to galle walla tan ko wiyete ko fayi e ko wiyete yete to banggue entrepreneuriat woni wallide banggue rewɓe ɗum noon woni koɓe daari tan gam ɓurde yuɓɓinde ɗum saabi noon toon to diwan mo Guédiawaye ɓe mbaɗi toon inauguré ko tan structure infrastructure uji ganduɗa ene tolni million ngaji ene tolni tene ko wiyete 600 millions walla tan mbiyen temedde jeegom e capantete jeegom e banggue million ngaji ko ɗum tigui oɗon kay walla ɗiɗon galleji nawi ko ganduɗa waɗama inauguré ɗum noon koye darde gardiɗo walla mbiyen tan gardiɗo jagorde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde relief en relief noon kañum oɗo subakari tan ko wiide hôpital régional mo kañum noon oɗo saaha kay tottama tan inde Mariame Faye Sall ɗum noon ko toon to diwan mo Fatick hôpital oɗon noon innirama Mariame Faye Sall ne wawi wiyede kay joom suudu gardiɗo leydi ndi dañi tokara woni tokara keso pul kono kadi tokara baɗɗo fayida woni to banggue cafrugol walla mbiyen tan to banggue hôpital ɗum noon toon kewi to diwan tan mo Fatick garene jayde vox populi noon hande subaka ɓe gaari tan e wiide ko fayi e banggue élection ji ɗi kay andama mande dañata saabu tan décret yalti waɗede officialisé tan 25 e lewru février ɗiɗon élection ji dañta so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nder leydi meɗen ene hawra noon e dimanche ɗum noon woni ko ganduɗa ɓe gaari hen joni noon ne wawi wiyede walla wiyannoɓe beele élection ma dañ walla dañta andama kay saabu ko jaggana ñalawma kam ne wawi wiyede natti ɓoyde ɗum noon ne wawi wiyede koye lebbi ɗiɗi walla tan e lewru ko fawi ɗeɗon gueɗe wodata ha joni tan garen e gueɗe goɗɗe ɗum ɗon noon ko banggue l'observateur e oɗo subaka ɓe garta tan interview jajjomo Youssou Ndour dañi oɗon ɗum noon o haali hen banggue yete jiddemo candidat banggue wondemo candidat o arti hen wadde expliqué e ko way noon kanko kay ha joni tan hakkude Aby Ndour e Viviane ene anda ɗeɗo balɗe ine wanno nanggodiral ɓangal fayida ɗum ɗon ne o arti hen no feewi e gueɗe goɗɗe ha tengti banggue immigration clandestine garen ha joni goɗɗum ko haalete saabu gardiɗo leydi ndi saaha foof ne haala banggue réseaux sociaux ji wiide eko kewata ko boni eko way noon goto foof jotto koye caggal écran muɗum walla caggal clavier muɗum ne haala waɗɓe gobboni ene ƴewtinda noon saaha foof omo heewi ƴewtindede photodade ɓe ganduɗa jotto koye réseaux sociaux ji ana ƴetto ɗum noon saabi ɓe mbi tan kanko gardiɗo leydi ndi kay ama waɗa parrainé contre valeur woni ko ganduɗa yoɗani fewani nande guite ɗum noon woni ko ganduɗa ɓe gaari hen kamɓe jayde l'observateur e oɗo subaka source a kañum ne ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay ine hawni no haɓirta réseaux sociaux ji saabu ko jottoɓe ne ƴatto e nder réseaux sociaux ji ko ɓen tigui ƴewtinte saaha foof omo ƴettira e mabɓe photoje walla omo totta ɗumen audience uji ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ɓe kaali hen no fewi oɗo subaka ɗum ɗon noon garen tan ɓe mbi caggal Californie awa sek mo ganduɗa yete andira ko Aoucha Kitty mo ganduɗa kay ƴewtindama banggue muɗum wulde hunuko e banggue réseaux sociaux ji ɗi ɓe mbi kay ɗeɗon gueɗe tigui ƴewtinda e gardiɗo leydi ndi ɓe garti kay ha joni tan e tan banggue Benno Bokk Yakar ɓe mbi hakkude mabɓe kay ene heewi nanggodiral tene Wuli Diaw garen ha joni jayde les échos noon e oɗo subaka ari tan ko wiide ɓe ganduɗa kamɓe goni
Khalifa Sall wondiɓe muɗum kay ko ɓe waɗaɓe bloqué ɗum ɗon noon ɓe mbi nde ɓe mbaɗa bloqué ɓe jippi ko ɓe mbaɗi tan continuer walla tan mbiyen ɓe jokki liggey moɓɓe yarude koyɗe ɗum noon koye Fouta wonno ɗeɗon gueɗe kewi nde ɓe kaɗa tan oɗon tourné otoji moɓɓe nanga ko nden tigui ɓe jippi otoji ɓe jettini gueɗe ɓe mbaɗannoɗe e koyɗe moɓɓe mana ɓe jaari koyɗe ɓe jettini garani jayde quotidien le quotidien jayde quotidien noon ari tan ko wiide yete Ousmane Sonko e tan Khalifa Ababacar Sall kay kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo kay ko ɓe ganduɗa to banggue procédure uji judiciaire e yimɓe ɗiɗo ɓe ganda mataw kay Allah ne waddi gueɗe mabɓe ɗum ɗon noon so ƴewtidama goto foof ko caɗele justice haɗen jogori hadde ɗum yaade e banggue élection ji gaɗene jayde laas oɗo subaka kañum ari tan ko wiide société civile oɗo saaha kay aɓena ƴeewa walla tan aɓena jewtuda e koye maɓɓe gam tan yitude lawol jaam e ko wayno ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon koye assise aji mawɗi ɗi ganda ina waɗe faade tan e présidentiel jogorɗo dañde waɗɓe ɓe ganda kay addi nanggodiral toon to diwan mo Guédiawaye woni yimɓe Aliou Sall nde tan premier ministre waɗanno inauguré édifice aji kalaɗi joni ɗi yete ɓe garte présidentiel 2024 ɓe mbi Ousmane Sonko e wondi ɓe muɗum kay oɗo saaha ko tan tigui aɓena kala ɓe ganda goni handicapé ji dañdi caɗele te kay gooƴe mumen ƴewetake saaha to banggue liggey e ko way noon ɓe garti noon e gueɗe Sidi Lamine Niass livre mo ganda livre muɗum mo ganduɗa yete jokkama yaltina garene jayde tribune e oɗo subaka ari tan wiyede tong tigui waɗa eko fayi e 8 millions 260 mètres carré ɗiɗon ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete ne yaaji tigui ɗum ɗon wiya tan ko toon to ganduɗa kay ko kañum woni to joueur ɓe dokkano parcelle aji to ɓe mbi noon oɗo mo ganduɗa woni Abdoulaye Seydou Sow innitama hen gueɗe makko saabu yete waɗama accusé tan wiyede kay ɗeɗon walla tan ndiɗon terrain ji ganda won hokkanoɓe hen kanko oɗo mo ganduɗa ko kanko woni mairie mo Malika ko jaltinaɗo hen ha laaɓi te juuɗe mum koko yaltina en tinani anda te noon ɗeɗon gueɗe ina waɗireno fewrani jeynoɓe walla jeyɓe ndiɗon leydi kay aɓe goppa kamɓe caggal ɓe kalnaka hen haydara ha joni tan e nder jayde nde ndi ganduɗa kañum woni libération jayde libération noon ɓe gaari tan koye gueɗe Kabiru Mbodj noon ina anda toon to diwan mo France amoni nanga o nanguirano noon ko tan sukaɓe ɓe ganda o yanino e dow mumen walla tan waɗama accusé ɗiɗon viol aji ɓe mbi noon kanko nde o yehini ha mo yiiɗe yaltinede ko sukaɓe tato tan haaleteno haala muɗum kono won nayoɓijo mo ganda kañum ne yalti wiide kay oɗo ɓiɗɗo gorko kay ko jannoɗo e dow mum kanko noon ko ɓuuri hitande nani amo soka toon to diwan mo France omo noon jogori ene wiyeteno omo daña liberté provisoire e kay ko ganduɗa kañum woni liberté sous caution o jogorno dañde o yoɓa ko ganduɗa ko kañum woni 200 000 euros mo ganduɗa yete kay koye lebbi jeegom waɗana ɗum étalé wawa yobde ɗum beele ma waw hebde liberté makko kanko oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Kabiru Mbodj garane jayde state oɗo cubaka ɓe gaari kay ɓe mbi Bamba Dieng ko buteur kono kadi oɗo mo ganduɗa woni Sima kañum yiiɗi tan ko wadde beele ni yi hoore muɗum e double mo ganduɗa ete dañi ha joni tan ɓe gaari hakkude Jaraaf ɓe mbi Jaraaf waɗi corrigé GF kono noon holli hoore muɗum walla tan mbiyen fawi koyngal e dow podium o ha joni ɓe gaari tan ɓeɓe goni ɓe ganda kamɓe goni Arsenal ɓe mbi Arsenal kay ɗo joni hakkille mum lelima Liverpool kañum ne kay woni tan ko e koyɗi kono kadi ɓe gaari e City ɓe mbi Manchester City kañum oɗo saaha kay koko waɗi frustré mana tan ɓerde muɗum welande suñu lamb uddata damale oɗo subaka garen hakkude Ama Baldé Balla Gaye 2 ɓe mbi kay hakkude ɓeɗo ɓiɗɗo Pikine ɓiɗɗo Guédiawaye ɓe jitodiri tigui kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe jooɗima ɓe jewtidi ha tan Balla Gaye 2 darade wiide Ama Baldé aɗa foti yitude placement e nder arène o kono kadi o wi miñi ko gorko e oɗo mo ganduɗa woni Ama Baldé kay aɓe poti wonde roi des arènes te ɗum ne wawi wonde ɗum noon hettiyankoɓe ɓen koɓe uddata damal e oɗo subaka joni gudditen hello wonko
noon tigi hettiyankoɓe ɓen ko ɓey ɗum noon garen tan e hello meɗen wongo garene ko ganduɗa woni e sunnare yande e dow Sénégal sunnare yangue dow fulfulɓe kono kadi sunnare ganduɗa yani dow culture mo sénégalaise ha joni tan oɗo kettinono ɗo no fewi to banggue culture e nder leydi meɗen culture surtout noon e nder fulfulde culture muɗum ɗo e nder leydi meɗen ganduɗa darde muɗum ne tinno wiye Amadou Tamba Diop kanko noon ene anda tan sunnare yene dow meɗen saabu kanko tigui woni mo ganduɗa en mbasi ɗum ko wiyete ko mayde tan woni basal ɗum noon ko duwanade dendagal daara halayɓe naaɓe kono kadi ɓeɓe ganduɗa goni jorol naaɓe jejjitaka hay lawol gotol e gardigu noon ceerno Nourou Ly mo ganduɗa woni halif suska woni halif daara halayɓe kanko noon aɓe duwane no fewi e nde ɗo ustare ganduɗa woni yete walla tan sunnare yande dow meɗen goto fo ina duwane ina nelde duwaw ne fawe juuɗe halif meɗen ceerno Nourou Ly ene fawe tan e juuɗe makko o sarana en e banggue foof kanko oɗo mo ganduɗa noon woni Amadou Tamba Diop walla mbiyen Amadou Oumar Baydi ɗum noon ha joni tan notima joom makko ene nelde duwaw ɗo kono noon amo duwane to fay to ya taw ɓuranimo ɗo ummiɗo Malal Tambane ena nelde duwaw no fewi woni miñiraɗo e Amadou Tamba daranima kañumne mawnum ha no yarini ko ɗum tan jiidigal nafata aɗa duwane no fewi annene ne ñaague yo balde ma juut yo Allah ɓuur tinnude darde ma ɓesgu ganduɗa ni Allah fawi ɗum e juuɗe ma ya taw wona ko ganduɗa ene weeɓa e juuɗe ma dendagal sukaɓe Amadou Tamba Diop fo ene nelde duwaw e oɗo subaka ɗum ɗon noon en mbatta tan sona hettade goto e extrait ji ɗi ganduɗa Amadou Tamba waɗi ɗum garten joni ndi falamma ajasna satal hay wontaha bina badohatin zigagan mo gangali kanni gadatal bayni ko bayni wiyete noon noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko wiyanno jamma bonde fo hatta ɗum wedde kono kadi so tan kadi mo heewiri kadi so guite miijima mayde mbaala tawa uddaki ko ni tigui mayde tan woni gonga aduna ko ni tan ha gasa ɗum noon yo Allah yurmo yaafo Amadou Tamba Diop yo tan juuɗe moƴƴe jaɓɓomo rettade kadi duwade min ngala ko ganduɗa amin mbawi haalde ɗum e oɗo neɗɗo mo ganduɗa ko yimanno to banggue ɓurana yimanno to banggue leele banggue neɗɗo mo ganduɗa o wonno ko neɗɗo baddo complet to banggueji fo to mema foof o tawete ɗon ɗum noon yo Allah yurmo yaafomo kanko Amadou Tamba hettiyankoɓe yeɓen koɓe ɗum min gaddanno ene oɗo subaka tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaame kisal bani mon debay sata Ndiaye wonno heɗone nda banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall